assalamu alaikum bandiraɓe yeɓe en koɓe ayaw pidi tv mi salmini moon to gonɗon e to gonirɗon hande o jii ko jaari ndiaye jigui kaɓirɗe madame ndiaye hande jigui absenté seeɗa ko ɗum ɗon mi salmini on mi salmini kadi kalto pindi tv wawi yeɓede mi salmini kadi gardiɗo galle men bababou samba diop e technicien ji men djiby dieng ali fall jaadiɗam sehlam salma aydara walla salma gueye mi salminima debbo mo Mauritanie kadi calminen kadi invité men salma mi salminimama mi salminimama Jariyatu guiɗelam assalamtu aleykum awladu Mauritanie assalamtu aleykum awladu Sénégal mi salmini kala to ɓiɗɗo pullo biyo mbimbiman fof salminama juurama salmini aussi les fans mi salmini tami yeeɓiyankoɓe Pini TV fof on mbiyama big up on mbiyama worop salmini aussi notre invité Fouta waɗi rab mi anda salminama juurama wiyama bisimilla assalamu aleykum bandiraɓe fulɓe bandiraɓe Afrique bandiraɓe Sénégal kala to ɓi pullo wontene aduna salminama wiyama Paul BMC Foutam Narab Foutam Narab min ga émission moon Pindi TV bisimilla ma galle Allah galle ma Paul BMC ko Foutanke walla ko Dakar najo Paul BMC ko pullo kono kom ko Dakar najo ko Dakar jibina ko Dakar mawɗo kono an ka juddu jeeyi non wona juddu jeeyi comme pullo ɗo jibinɗa ɗo mawnuɗa ɗo jibinami ko ɗo mawnumi to woni cosaan mum minen wasataki ko Mauritanie walla Sénégal Sénégal ok Paul BMC mane natɗa e rap no nanmi e rap ɓooyi des années 99 2000 kono nden kam wona Paul bi nden kam mbiyeten ko bayla mbaɗa ɗon ko rap wolof américain gonnomi kono noon aɗen jamanu kam no yaha tan expérience ne ɓeyɗo alhamdulillah jamanu yeehi hamin gandi neɗɗo kala ko neɗɗo waɗata yo wat ko ganduɗa c'est naturel ko kañum aussi komin fulɓe de min ngala goɗɗum so wona ɗemgal pular alay saago min garta e komin goni ko woni pulaar donc voilà après min change style min gaare rap pular mais Paul BMC yimɓe mbayrini yiidema saabu hande so mbi Paul bi rek ɓe miijoto nden ko Fouta am narab Fouta am narab min gayno yaani min da hollum mais joni yimɓe mbayrini yiidema hay nokku ɓe jara ɓe potte ma kadi a natti yaltini men ɗa ka jiɗ goppunoɗo rab o walla hollum alhamdulillah baɗi Allah waɗi min liggima ko ganduɗa mayra ha ila yawmi dini woni single Foutam Narab hande kala to naalonkoɓe potti waɗoɓe rap ma wi Foutam Narab Allah waɗi hen barke rewni ɗum e amen min jaltini ɗum woni ko heewi ko nafi leñolngol woni heewi ko nafi le mouvement hip hop Galsen donc c'est vrai yimɓe mbayri kam yiide wonani heddora min gonno less min liggo te aussi min jaltini single Foutam Narab pendant 3 ans min cellano en plus min gonduno e koyɗe donc voilà mais finalement alhamdulillah ko mais en ce moment là donc min garti Foutam Narab Foutam Narab mais Paul bi MC Paul bi walla Paul bi MC ok walla mbiya Paul bi en jii halpulareɓe hewɓe ɓen ɗo mbaɗa programme uji hay suhaɓe enen mbaɗa ga duta seken walla success en Paul bi ko woni an ka parani waɗi ɗo concert walla ka kulɗo sa waɗi concert e goto arta non mi hulani ɗum par ce que Foutam Narab no yaltinde hayɓe gona fulɓe nani ɗum affaire o waɗi it waɗi taba donc woni ko mbimami nane ko kala ko jiiɗa aduna ko cellal adi ɗum waɗi noon min cellano min mbawa wadde ko heewi kono o jamanu kam alhamdulillahi rabbil alamin hande sa daari min mbaɗino festival Foutam Narab min mbaɗi ɗum Thilone donc voilà ko ganduɗa donc ma wat ouverture donc les jeunes talents wonɓe nder Fouta mba dañ chance gonga noon min festival mbiɗa ñono mi nanino haala mum ni ko min wanno produit nanino haala mum kay mais j'aime bien ton style là ni yooɗi machallah merci beaucoup tenngadi ndi e paɗe ɗe machallah no yooɗi seulement ko wima ko kanko wayno ko juddi jeeri ni saabu ko Dakar jibina ɗo mawni ko juddi jeeri kono pourtant olof pular makko ne laaɓi de pular ma ne laaɓi machallah an dal tout est impec par ce que hande jibinaɓe ɗo mawni ɗo ɓe hande pular men laaɓata ala wona ɗum ni wona e jibinaɓe ɗo ɓe de ɓen pular men laaɓi ko ummotoɓe Fouta gara ɗo janngude walla liggade mbima kal mi nanta pular walla pularam de moye loolo
te ɓen ko pasɓe ne ngari de onon jibinaɓe ɗo ɓe onon ɓuri ɓe nande pular an joni aɗa jogui ko mbaɗɗa album ngaji goɗɗi pour yaltinde walla no demini oui ko hen gonmi hen gonɗa de voilà min gona wadde enregistrement notre premier album Allah wa hen jaam en ce moment là nous sommes choisis par une association Afrique Japon à la 15e édition minen waɗa toon représenter Sénégal en plus aussi à part Peul BMC min miɗa jogui structure hooram association hooram mi wiye fedde hip hop ɓamtare kañum waɗno produire festival Foutam Narab en ce moment là min mbaɗa compilation mo ganduɗa minen mbaɗa ɗum produire sur les 14 régions du Sénégal machallah waɗe sélectionné des artistes min tout n'importe quelle musique donc voilà min mbaɗi sélectionné koye on projet min goni bientôt inchallah en avril projet o ma fuɗɗo en plus Peul BMC waɗi lancé aussi projet mo ganduɗa ko Peulbi personnel carrière muɗum tournée nationale mo ganduɗa komin waɗata ɗum wiyete ko Foutam Narab show inchallah rabbi bientôt holton waɗata ma partout dans le Sénégal min mbaɗata ko tournée tournée eyyi min waɗa ko tournée joni nani muɗum no haala wiye est ce que en mbatta Mauritanie mbimo oui c'est possible si minen kam so mbaɗi Mauritanie min kam komi jettigui inchallah rabbi en gone min gone kadi oɗon tournée aussi min mbaɗa sélectionné pour le festival Afrique Japon inchallah yo Allah yettin jooma eyyi jinmi jaabadema ko mbiyata ko yimɓe mbayri kam yiide yo yimɓe tin kadi Peul BMC arti Foutam Narab Foutam Narab inchallah laagu ko dow inchallah yo Allah waɗan jaam jooma mais festival mo mbiyatano li o waɗata ko Yaoundé e Cameroun waɗata ko Cameroun capital o woni Yaoundé koye nder capital o waɗata Yaoundé le 24 et le 25 way gandu ɗum waɗi enen fulɓe ene poti wadde fiére koye men saabu ɗemgal men ko partout oui langue pulaar Senghor meeɗa meeɗi namdade ɗum ɗon no woni pouvoir o namda ɗum kono o jaabaki no jippinde o namdata ɗum o wi hande ɗemgal pulaar no fotno wadde officialisé ɗo e Sénégal par ce que à part les autres langues anglais ko pulaar tan kalata e nder Afrique meneɗa ɗum tahi noon ko ɗum tahi mbimi leñolngol Allah no barkinigol ɗo leñol eyyi saaha pulaar moom Allah koko ummini ɗum mais so halto mbaɗa yaade guure he so passé oɗon tourné aɗa jogui projet goɗɗo mo gonɗa eyyi projet ji kam gasata mbaɗi donc voilà Allah waɗi min nalankoɓe projet ji gasata ko woni projet ji no heewi en ce moment là il y a 3 projets le compilation jubjugol jubanti pour wadde accompagner l'état du Sénégal le vision 2050 aussi il y a aussi le tournée national de Peul BMC encore il y a un festival nous sommes choisis au Cameroun le 24 le 25 mais Peul BMC man ko kañum ko ɗum ɗo ko politicien walla politicien non wona politicien ko artiste mais kala ko jiiɗa e aduna ko communication kala ko jiiɗa e aduna avant tout d' abord ko communication Allah noon waɗi enen naalonkoɓe so communication haalama a wawi hen yaltinde artisaji donc voilà notre devoir pour faire développer notre pays c'était juste accompagner le gouvernement en place gonga ko noon ɗum kam ko c'est normal ça ko noon mais Peul BMC est ce que aɗa jogui link e artisaji halpulaar ɓe heddiɓe woni Sénégal woni Mauritanie way e nder Mauritanie mi dañ toon sehilaɓe link aussi e ɗo e Sénégal kadi alhamdulillah min gandodiri min noon woni neɗɗo mo ganduɗa mi heewani dille quoi naatodirani mabɓe mi heewani dille quoi ko noon nerami donc voilà mi accet kala ko jiiɗa ɗum tan ara naturellement je suis pas comme les autres qui portent les relations saabu yimɓeɓe ene jewno Peul BMC ene jewnomo en jinno yiidemo so naate dow poje mo wiyata comme no Baba Kana montuɗo ni yimɓe fof dillat wallahi ndeysan wallahi ayi yimɓe fof dillat mais hande ene waɗi concert ji kewɗi pour jaa hen Peul BMC sah ko probléme de toute façon Peul bi ko woni devoir muɗum nani waɗa toujours ne yiye ne liggo eɓe gandi so neɗɗo noon tini amen ha noddi amen alhamdulillah so neɗɗo kadi noddani amen kadi min jotto est ce ɓe noddani mi cella arde non non ala caari des fois ko noon des fois ɓe nuɗɗinto ko less kadi ha ɓooya fuɗo welani haalde dal wonko ganduɗa welani haalde ala haal eyyi par ce que hande rap pulaar so haalama ɗo e Sénégal so gongon haale ko Peul BMC huɓɓi ɗum futa waɗi raɓo ham machallah solidarité kono soɓe jaɓanima tan ɓe nokkanima yafo kam noon ɗum nani hen mais kono min to pa no mbawi min nawde rap pulaar ni mi yiyani ɗum goɗɗo
te bientôt inchallah machallah mi waɗi son Foutam Narab ɓe dañi hen sens uji woneno mabɓe naate compétition ji ƴettama nde ɓe ƴetta nde ɓe jetta e finale ko son Foutam Narab fawa won artiste aji nani ga jaltin album e nder album aji mabɓe ala hay goto son baddo hen taɓe daɗi concert fof ɓe mbiyata ko Foutam Narab te Foutam Narab komin jeeyi ɗum wallahi si an kay ko an jeeyi ɗum ma waɗi ɗum créé mo d'autre chose ma addaniɓe festival hande mi addaniɓe kadi waɗede choisir en tant que Pulaar festival international Afrique Japon mi addi compilation pour wadde produire une compilation de 14 titres volume 1 volume 2 Polbi c'est un artiste mais en plus c'est un entrepreneur machallah oui wallahi mais hen sahaji saabu joni arsaji keeɓi koɓe walla comme genre mi haalta inde sah kala jaltuɗo seeɗa ma woda artiste goɗɗo ɓe mbadda son walla ɗiɗon temi min jiyana waɗa fitrine e neɗɗo goɗɗo e artiste aji keddiɗi non ɗum wondi ko yontani tawran ko mbimami nane ko par ce que sa yaltini single même pas 6 mois donc voilà a dañi probléme koyde donc aɗa waɗa place ajono probléme koyde ɓe jagguma ko accident mbaɗɗa walla affaire o e suuñaɓe jagguma eyyi suguñaɓe nani hen kam mba affaire o ɓooyani ma ham non boyi pendant 3 ans Oh, 3 ans. nerf sciatique voilà min jooɗi ko juuti min liggaki donc aduna ma joni kam ça va jeeyi ça va kala ko jiiɗa tan ko expérience joni yo Allah naw ɗum yo Allah ɗum cellal ha heewa de toute façon yoɓe gandu Foutam Narab Foutam Narab Neɗɗo ñande fof. arti inchallah avec doole bawɗo foof yo daro han avec doole yo Allah won ballo tan amin ya rabbi inchallah ouais. mais bon ni tan won istilma ɗum won istilma ni tan mbatta istilma wal tan ɓorno toon ko pulaw ni tan mbaɗen pour voir donc je suis fier d'être ni no mbaɗɗa ni ko noon watte neɗɗo sa woni hunde titoro ɗum way ko ɗum woni gonga ay ni ni no mbaɗɗa ni a wurtini gonga neɗɗo wonta complexe e ko gonɗa ƴiƴam ma teddin ɗum ko ɗum woni gonga te min ɗum ne welami neɗɗo mbaɗa kula ɗum ne welami gonga wallahi wala azim ne welami so neɗɗo par ce que min guil yimami premiére ɗum ɗo ma nde mbaɗɗa hay festival ma mbiɗa ɗo waɗde ciɗon noon kilon mbaɗnon fak matam machallah impec min kam mi yahani kono kam mi yi vidéo ji ɗi mi heeɓi hen istilma o woto change ɗum inchallah o yaaru yeeso nena inchallah ɓe joni aɗa paari tourné ji mbiyeɗa aɗa paari yaade ɗum ha Fouta ko sa waɗa tourné kam Fouta Sénégal Fouta Mauritanie foof ne fonno bokkude hen saabu kamɓe foof koɗa koɓe lawol gotol de inchallah ma aduna foof tin Foutam Narab Foutam Narab machallah inchallah inchallah o arte gueemo woni mi wanati gembe ɓe arti de weɓata inchallah weɓata de ɓaɗa weɓata non non weɓata kono fota webde Foutam Narab show 2025 ma wat tourné partout dans yiwi ɗum fota webde ɗum wo yeɓata min yi fota saabu webde min kaldama koye ménagére ma saabu min pottuno ko MCI Modou min potti ko MCI ñammunoɗo monti toon woni Safra en gonno toon dal min holɗum wonno programme dal mais ana bokki hen ɗum addimi amon telɗare mbimo justement oɗo il faut mi ƴeftanimon mo mais Modou nanani Pulaar Modou ko Jolfo Modou ko Jolfo eyyi kanko jimdi maɗi haadema wadde haadema neɗɗo wadde apprécié o nana ko kalta o kanko o nanani kono eto heɓra omo faama non hande yimɓe nan keɗoɗo son uji nigérien uji omo faama rek yimɓe nan keɗoɗo son uji américain gonga ɗum ɗe nanani ala arani ɓen ko koccugol ni rek mais kanko woni ménagére ma so waɗi défaut kanko foti wiide ɗum ɗon no mbirɗa ni fewani walla ni mbaɗirɗa wattu dani mais wonanani ngol ɗemɗal wawi waɗde corrigé Modou ɗum wona liggey muɗum Modou c'est un manager ko woni rôle muɗum wadde décroché wadde faire avancer l'artiste mais y a un directeur artistique mo ganduɗa ko on jogui ko kala ko ganduɗa Pëlbi ne yima ɗum ko on min kokkata heeɗo kala komin haali hen ko rewan lawol ko on fewnit ko Halpulaar ko Halpulaar kala ko ganduɗa ne min jimirini fewani ko fate banggal technique ko on jogui ɗum passion enen emin mbaɗi structuré wu wona min Modou tan min keewi machallah goto foof mi jogui rôle mo jouata e carrière Pëlbi MC mais jaari Pëlbi MC nanda kam e jangguɗo tout le temps mo haala français te leerɗo mbiɗo ceeɗo haala rapproji hewɓe ko jangguɓe de Pëlbi noon jangande Pëlbi jangande Pëlbi jangani non Pëlbi meeɗa Pëlbi waɗa bien inspiré français comme ça ala Pëlbi ya on ari c'est l'art c'est l'art ah wallahi c'est l'art
musique waɗi min permettre hande machallah min janggi kono min goddoyani quoi kono musique sa woni hen alay sago mbawa hoccudi hay so mo wuji mbawa seeɗa hoccudi hay so tawi ko seeɗa mais pour pour ɓe mbawa MC min haalde e de aduna question mo namdor mam ɗo min nda noon ma so jabade woni hande Sénégal hewɓe ɓe kaasa rappuji kewɗi Sénégal ene kaasa e mbiya Sénégal naɓe ɓe gaddata ɗo tan ko murtannaɓe te pourtant onon e mauritanaɓe on ngala probléme mais joni affaire o yeehi wayno comme wiide yidde fottude leñamago ni sabu mo fof wiyata ko kala nokkuɗo languel koye huno mum farni joni ɓe puɗɗima hayso ɓe kalani mais haɓene tello less ɓe kaala kamɓe arsaji Sénégal ɓe mbiya pour hollum murtannaɓe tan garata ɗo kebbina concert te soɓe gari ɗo artisaji halpulare ɓe wonɓe ɗo ɓe fuuran Sénégal naɓe première partie tan ɓe journa ɗum woni jogoɗa talent woni nga ala talent kañum ko première partie rek joura est ce que ɗum noon kadi tagata ɗiɗon haallaji onon e koye mon baddon aɗa andi kala ko jiiɗa e aduna a dañaɗat ɗum gandal musique waɗi dépassé wadde son bolo musique ko gandal on dit souvent que musique à la frontière si non tawi noon so neɗɗo no wiya hande murtannaɓe no gara ga no mbaɗaɗa concert uji c'est pas normal ɓen majji famani holko woni musique holko woni showbiz wallahi ɓe la paama frontière par ce que min Pël mbiɗa waɗa rêvé aduna hande mi yaha Mauritanie yaha partout dans le monde ga hande mbiɗen yaha ɗo Cameroun hande ko Musique Sénégal kono? wonni ko musique kadi wurtinanmi wadde donc voilà ngol ɗon konngol à la frontière joɗaɗi soɓe gari ga ɓe mbaɗa concert aji ɓe foti waɗede encouragé ɓe balle ɗum woni lawol mais yimɓe musɗumen noon koɓe journete première partie o Allah kam yowata futtindu guir acca liggotoro inchallah Mauritanie ɓuuri ligga tan ko ɗum woni gonga an maropruje hak Zeyna maɓe mbaddema haali ko ɓuuri gonga ligga tan ko ɗum woni gonga gonga welani kamɓene ko ɗo woni petit pari mabɓe de mais c'est normal kamɓen Allah deele jun amin Donc, saabu enen fof soyez ken gotum bienvenue. dal enen fof dal ken gotum saabu kala mo jiiɗa sénégalais gonɗo ɗo famille mum nene murtani Si. murtanaji mo jiiɗa fof famille mum nen sénégal ɗum waɗi hiro e ŋaayo fotani Fota wadde ɗo wonde. Mauritanie Sénégal ko gotum ko gotum ala frontière ko ko woni gotum Sénégal ɗo ko ko ɗum woni Mauritanie te min mbiyami ko alhamdulillah quoi wadde leydi ndi ne waɗi jaam so alano jaam Mauritanie garta Wallahi garta gane ndeysaan. mbaɗa concert aji Wallahi. min mbiyanɓeɓe tan ko soyez les bienvenus eɓe mbaɗe encouragé machallah Pël kam weltima hen eyyi ko heddi ko noon heddiɓe ɗo ɓe eɓe kaala ko yooɓe liggo an mbeɗa yiɓe liggo ɓe ƴeewa wadde no ɓe mbaɗini aɓen liggo noon noon fof aɓen wonde. liggo a aɓen liggode Ah. aɓen heeɗa ɓen jooɗi rukkuji mabɓe wadde haɓen kay eɓe binda gaccu haala ɓe mbaɗa organisé non ɓerede ɗum ko woni samba kala hen comme waɓe comme no jaari tan Jaari. ngala kawuji tan ko ɗum poti haalde o wadde ɓe gaccu haala yen liggo ko ɗum woni gonga hay haɓe Pël ɓe no to. foti liggade enen foof yen liggo ko ɗum woni gonga gonga de neɗɗo kam yo ko mbaɗ golle ma yo ɓuuri kew An, haala ma e rap aɗa jigui hen idole iɗoleme rap non ala hay idol goto daren tan panɗo mbiya oɗo ko mbaɗon fan ko o jiguimi style mu o jimmi jogade style muɗum tan nanni e jaari spécialement mo jigmano itel makko mi jogata ko isilmi comme joni neɗɗo goɗɗo wawi arde efta style ma walla wima an ko an waɗat roy kay Ene ane wawi, kay ene wonko wawi, ɗum ɗum ko kene dal wawi roy wonde. kay. ɓe kalnanimi kono kam mbiɗa yiya ɗum e an joni an ala hay goto ala gonɗo wadde roy kay ma jaari ɗum no wawi wonde non mi sikkani ha Pël ko Pël tan konko haydal ko istil makko adiri konko dal ko An jimi ɓurtiɗo ɗum ɗo dal kon weɓande ɗum ɗo no gari ɗum weeɓani weeɓani wonel yimɓe nelden vocal yennami mbiyami ka comédien to yiɗi toɓe ganda so neɗɗo yenni kam sababu comportement o ɗo no comédien ɗum dara ken yooɗi ha maayi min mbaɗon promouvoir ko la culture pulaar wallahi aussi pourquoi miɗo ɓorno ɗum ɗo pour ɗum namdade c'était juste pour hollitde yimɓe e pulago komi e Pël, paɗɗe ɗum ɗo paɗɗe ko pulago machallah fof aussi hay ligga tengade nde moom machallah paɗɗe ko bandiraɓam sakkeɓe wona jeyɗen ɗum no paɗeji men yen wat feere eɗen jogui sakkeji men enen e sakkeɓe ɗum bandiraɓam développé ɗum kañum no fewnira ko guuri waɗa hen walla guuri ɗum ɗoji eyyi ko gure goni hen aussi comciɗi ko ɗo ñoota ɓornaki importé kadi ko maylus wiyete maylus ça veut dire que yaltande hay Sénégal ko bornotomi ko haala ne haala moy que je suis fier d'être africain wallahi wallahi je suis fier d'être Pël e ɗum moom sa waɗani feere ko gonɗa ko tan mbaɗa feere goɗɗum non te mi haalanma hunde sa yi narankoɓe Sénégal carrière mabɓe no saɗi seeɗa ɓe mbaɗani Ko ñemtinude tampini ɓe. naturel ko kamɓe e mais ande natta e nder rap nde a ala probléme e jinnama pour mbima ɗum ɗo wona liggey ɗiɗon affaire uji eyyi mi dañi hen caɗele kewɗe par ce que ndeysan
no puɗɗim nde wiyete ko bandi rapport kay kal gonɗo ɗum wiya ko ɗum jaro noon tan ndeysan tawno ko tanam ne hin ndeysan wondade e nenam konko gondunoɓe yimɓe ngara mo ko wiyamo attini tani o kam joni ko bandiji yaɗata pour rabo rabo nder rab yimɓe koye ngara bandijo yaɗata ha pecce jammo arta o haala kono noon finalement premier single noon mo gadi wadde ko nenam joobi 40 000 ndeysan ndeysan ɗum noon tawi souvent mbiyatmi ko ɗum ɗo alay saago mi single o no wiyete wiyeteno ko baylade def fomo oyi ala nanata haala aɗa wiya rap américain mbaɗanɗa ka janat états-unis walla non mbimami aɗan ɗo sénégal cawi rek façon istirrab mabɓe presque sa daari e américain uji certani si ɗemgal gal tan certi kono hen sa ñeɓe nanna hen eyi c'est la même style nden ko noon ko ɗum mbaɗannomi waɗa tubeji mawɗi aɗa yiya waɗa bonde ɗum fof mbiɗa waɗanno ɗum ndeysan kaɓɓaɗo kotene kaɓɓaɗo ceenuji tan ha heewa tan way yeyeye tan mo gasata taw alanamo nafoore mais ce qui est plus important fadde ko ganduɗa c'est naturel min hande on rab mo mbaɗannomi hande o wona gotum rab mo mbaɗanmi hande o ɓurmi dañde gonmi en l'aise quoi ko hen ɓurmi wadde free quoi par ce que ɗum ɗo ko ƴiƴamam quoi c'est naturel minen est ce que a menata minen seeɗa min jiiɗi mennede hen seeɗa Fouta amnora ɗum jogonno wiide Fouta hamnora Fouta hamnora Fouta hamnora Fouta hamnora Fouta ɓe dañi rapport min gayno yani Fouta toro hamnora ko fima nul nang baay Fouta hamnora Fouta hamnora Fouta hamnora Fouta hamnora Fouta ɓe dañi rapport min gayno yani Fouta toro hamnora ko fima nul nang baay hip hop du tol baay meñulok munu ñak dunɗo deñ laale bart goto teng nangu sukku joxe sa fukku nu ëpp tuuru jekk fecc tax to mujju ni bës geet buuki fu mi jaar muccu seen rab bi def tëj seen concept def tëj fu bi dañuy rapport lépp ma dara du cool technique lyrical and œuvre titre ku doon weddi gisal caay gën jëngal tengaari mon royal pël bi dem ci forum Sénégal machallah mari fayida ha alhamdulillah ala mbar o son rek ma sabu ay oɗo son nden hay Oscar ponno an jaari a yani vono change ñon tan ni tan ñon wa change ne an a wonani Fouta ɗo ñibinɗa ɗo munda holno mbayirɗa changeri voix ma ha wona voix pullo galle men pular ɓe kala sa nder galle men pular harfe joni pëlɓe heddi mi sikki hedde temps men heewani jimmiran kalna kam joni comme exemple an hande ko kebɗon komin heɓɓe occasion saabu ñim fof mi kaasa ɗum mi kaasi ɓe nder life aji woni passe ɓe ngari ɓe passe ɓe minen arɓe ɓe min jaaha min mbatta koya min juddi jeeri jibinaɓe ɗo ɓe mbatta koye mumen Fuutankoɓe an ɓe holko mbawɗa hokkude ɓe conseil de toute façon neɗɗo so anda ko woni ko tan majjat gonga neɗɗo yo wat feere anda hoore muɗum so andi Bila hoore haalnede. muɗum kala to wawi wonde e aduna accata ko woni ko majjata kadi ko woni ko ɗum ɗon noon min jetta hen Allah jinnaɓe ɓe eyyi kamɓene yoɓe dutto caggal ɓe daara tami gummiɗo ko ɗum woni gonga si ko ɗum de ko gonɗa ko jaggu hen ha tiiɗa par ce que wona an waɗi hoore ma ko Allah wanma so wonano ko ɓuure ma Allah watta ɗum e ma inchallah wadde donc yo neɗɗo tinno e ko woni ko waɗa eyyi ko ɗum mbawmi hen haalde saabu ɗum ɗo ne yaaji laawol gotol mi heɗinoma Kadia Dia woni ko France ɓen ko pular tan kamɓene ɓe mbaɗa TikTok maɓɓe fof ko pular kam ɗum ɗo mo hay sukaɓe pular kala hay suka makko a faami ka o haali laawol o haali konngol bangol importance te konngol ngol tagi min mbammomo hen fan saabu ko mbimami ɗo rek o haali ɓen woodi baɗɗomo commentaire wimo an ka foro gommiɗa naweɗa France walla ko toon jibinɗa o wi min ko ɗo min jibina ɗo min mawni o wi kala jiiɗa garɗo ɗo kala mo jiiɗa ni ene change ɗemgal mum ene haala wima ka pular walla o ko pasɗo ne ari wallahi ko pasɗo te hande enen keewi hen enen noɓe keewir toon France ni enen Dakar kadi ko ɗo hen ko noon a yiyan halpular kala namdama question ɓooya one miijaɗo wima xawma nañ koye waxate si pol sax te ƴeewi fof no jomum andi de weɗa tan wiɗa mi anda taw jomum e dow hoore am minen fof min mbawa pular kono ham ƴewde bandiraɓe walla taw ko mariage adduma ɗo gona ɗo ko ɗum ɗon kadi ko mbiɗen ken fulɓe ho mbaɗen ɗum jeefe kolliren ɗum ha yimɓe fof ganda enen ken
ken halpulare won lawol e kay kono na e demgal tan walla e comportement walla ɗum ɗo. style na kadi mi yi onon rapperuji ɗi so jiiɗi clip cosaan johon fulɓe so jii kilbaji goɗɗi johon e janamɓe te janamɓe ɓe o joɓanɓe halpulare ɓe mbiron ko jaggi hen ɓiɓɓe ken fulɓe pourquoi onon janamɓe ɓurɗon wadde respecté e leƴƴi moɗon sabu mi yi kilbaji kewɗi rapperuji ɗi soɓe jii so woni cosaan hankkane mo fof ɓe nodda ɗum luɓoyɗa wutte walla sa ala luɓoyɗa saɗa jigui gadda ɓe mbima noon jaggu hen saabu ken ɓiɓɓe fulɓe so woni en waɗi kilbaji ɓe mbaɗata ene waɗi préféré ɓe jaaha ɓe ƴewya woɓɓe kadi yimmin kalna kamen kadi e konngol macca kirigol mbami wiide tan neɗɗo kam ko liggoto ko so yiiɗi waɗa barke ko woni devoir muɗum hakkude makko e yimɓe mo yadata ɓe o liggotoɓe yo wat so waɗani ko hakke ɗum tan mbami hen wiide ko heddi ko noon chaque réalisation une vidéo ne waɗi sa façon de fait réaliser on oɗon vidéo peut être jojo ɓe cohla yimɓe woɗɓe kono ko woni gonga tan neɗɗo kam sa yaade e muɗum ko poɗɗa wadde ko wattan quoi sa yiiɗi ko mbatta ko waɗa barke quoi mais aɗa wiye vidéo noon sohla banggue goɗɗo woɓɓe ɓe taw ko ɗum noon hande goto halpulareɓe sil muɗum non halpulareɓe hande jigui vidéo fof wonko wonko haalata mais hande oɗo waɗi halpulareɓe gonga isil woɓɓe ɓe jiguiɗaɓe taw ɓen ko halpulareɓe isil oɗon ɓe jigui saabu arandi hen saji aɗa nodda cukalel mbiyama ɓuurnamo grand boubou so ɓurnimo grand boubou tan mbiyama hamoni te ɗum noon ko ɓiɓɓe fulɓe kaltoɓe jaltiri ganda ɗo haaɓe mbawi ɗon donc mbami wiide andan carrément ni o ko pullo kay neɗɗo kam kala kono waɗa yo rento hen hakke ɗum tan mbami wiide woni pullo woni jolfo mo nodduɗa foof ko foti wonde fodde ma hakkude ma e makko wat ɗum tan mbawmi hen wiide quoi eyyi kono ma sekkirgol e mbaynirɗa saabu temps men ko ari ha yettiɗo weeliɗi a ɗum no yawide ko noon ko seeɗa bello wonde mennamo kadi ha garta ok inchallah mbiɗo wiya moon Allah jarama on jarama mi weltima e invitation moon donc alhamdoulillahi rabbil alamin Peul BMC Foutam Narab Foutam Narab rendez-vous le 24 le 25 mars inchallah rabbi à Yaoundé inchallah min komin yaho pindi o yahar Salma ewa ko noon tan avant tout d'abord waɗa fiére hoorema le sang ne ment pas neɗɗo ko gonɗa ko titre ɗum respecta hoorema ganda an ka pullo ka ɓi pullo wat ka pullo holko jari ɗo wiide ne change mbaadi walla ne change style ɗum ala sens ko ɗum tan jinnomi haalde min konngol ngam cakkiringol mi yaha Paris la France séminaire on Aminata Simon Sarr sigilam guiɗilam samini wiwurima mine aussi a siftini kam donc mbiɗo wiya Modou jarama wallahi leppude mom la Modou fof ko Modou Georges lay e kanko mo nande ko tailleur de wona way Modou ko tailleur danañ la wo nga nekk suñu sponsor Salma jokkit mi samini bandiraɓe fof mi samini nenam e babam samini Famat Lam Niang kañum e Abdou Gueye samini fof dal on jarama on beltanama mi samini wonu Paris fof mi samini ɗum machallah merci beaucoup ok ko noon tagi wonno émission meɗen yonta hande ko Peul BMC banneɗen invité en jii en ko enen mbiɗen ɗo gonirɗen ko yimɓe foof kala ko ari foof kadi nene heeƴa caggal keeseji meɗen nde e mi salmini Modou gërëm naa la sant naa la wax dëgg yàlla lépp yow la yaa jàpp si combat bi waaw malgré déggoo pulaar mais lépp danañ la ko traduire inchallah ko ɗum wonno émission men yonta hannde mi salmini fof dal mbeɗan haala noon fansi Diary Ndiaye e yeɓoyankoɓe Pindi TV Diary Ndiaye le 15 février woni anniversaire mo inchallah ma ñaakode inchallah e haddima Sall jaɓi